mbimi musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe Ñamana TV ko holton ko holnen ko toon to mbundi nder leydi Sénégal wuro ana wiye Kunkande e nder leydi Sénégal toon e Fuladu programme mawɗo mo ganduɗa ko Fula King groupe haɓantoɓe basal mbaɗi organisé oɗo programme le 3 février 2024 toon e Kunkande sodi fittes Kunkande programme o waɗata ɗum noon hay goto wota luute oɗo programme belɗo musidɓe tedduɓe Fula King haɓantoɓe basal ɓe mbi guest artist ɗum ko Jali Bakary Sare Yala Dieynaba Siya Pakul Binta Manato organisé ngare e kewal musidɓe tedduɓe wota luuteɗe oɗo programme kala ɓiɗɗo pullo to woni nanowo mbiyowo mbimi e mbimami oɗon pada wota jejjite wadde partagé wota jejjite wadde share video so that you will see everything. If you write Ñamana TV, everything you will see. Quand vous écrivez Ñamana TV, vous voyez tous les programmes de Ñamana TV. Les familles, venez. Les familles, ne ratez plus cet grand programme le 3 février 2024 à Kunkande. Merci les familles. Allez.